jamde jeetati silmaji capande tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka Sénégal conseil constitutionnel holli eɓɓore sariyende député ɓe Pastef ƴettuno waɗude e alhaali ɓeydude sarɗinde kalisaji keeriɗi biyeteɗi fonds spéciaux e franciré wawa wonde ndu suudu hokki gonga laamu ngu ɗum waɗi ko caggal wullitande hoorejo jagorɓe leydi ndi yontere faltinde Nigéria ko famde foof yimɓe capantato mbarama capanɗe woɓɓe diftama ɗum waɗi koye dow fiyande nde yimɓe joguiɓe kaborde waɗi fewde juulirɗe nayyi e saaha juulal aljuma e nder diwal Niger hakkude rewo Nigéria to Guinée kam balɗe tati caggal nde jawre tundi yani e dow galleji to Dar es Salaam laamu ngu fuɗɗitima namen fuɗɗima ƴettude peeji eggingol hoɗuɓe saraji nde nokkure ɓe yimɓe hokkama balɗe tati gam ɓe egga ɗum wonani ɓe ganuma e mette fodde yimɓe capanɗe tato e nayo mayi hen tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama on jettama bisimilla moon puɗɗorde ne oɗo kabaru hanki leydi Sénégal conseil constitutionnel ƴetti kuulal e luural hakkude laamu ngu e suudu sarɗiji e ko fati e ɓoore yowitinde e sarɗinde kalisaji keeriɗi no wiye fonds spéciaux e francinkore ko ñande sappo e jeetati lewru ndu gonɗen gardiɗo jagorɓe Sénégal waɗuno nde wulitande hanki to suudu conseil constitutionnel rokki laamu ngu gonga e dow député ɓe Pastef naɓe waɗunoɓe nden eɓɓore sariya heñorande e windu suudu ko heewi eɗe eɓɓoji sariya fawi koye laamu ngu kono wona e suudu sarɗiji ndu keɗoɗen olel tal ettugnade kuuli capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom dosgal leydi ndi laamu ngu hollotino wonde ko député ɓe Pastef naɓe ɓami ko jeeyi laamu ngu suudu sarɗiji ndi fotani hen memde e wiide dosgal leydi ndi eɓɓande gam sarɗinde kalisaji keeriɗi ina lurdi e sariya cergal dos ñawoɓe jeeɗiɗe ɓe ciftini wonde juɓɓudi kalis laamu fawi ko e dow sarɗiji laamu ndu holloti kadi wonde suudu sarɗiji Sénégal yawtiɗo happanano e sariya ndu wi holno ɗi kalisaji gollorte holɓen keɓatadi ko nandi hen fof ko e juuɗe laamu ngu woni ala goɗɗo ko ñande wetata ina wona batu kuptodingu wote député ɓe e nde eɓɓande laamu ngu waɗi wullitago to suudu dosgal leydi ndi nden jonde nde yowanoma siftinde nde ɗo eɓɓande ina jeeya e ko tengti e luural hakkude hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e gardinoɗo jagorɓe makko hono Ousmane Sonko e wiide député ɓe Pastef anniye mabɓe wonno laɓɓinde golle jawtiɗi e ɗi kalisaji e saaha eɓɓore mabɓe politique ɓe kolliti wonde kay ɗum ko dawal gam ɓittinde waylo ngoɓe gannayino soɓe keeɓi laamu konngol woni ɗimmol e nder lewru ko suudu dosgal leydi ndi ina rokka laamu ngu gonga e dow suudu sarɗiji Sénégal caggal sariya jawtinoɗo ɓeydude doole suudu sarɗiji